أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. تلك القرى نقص عليك من أنبائها ولقد جاءتهم رسلهم بالبينات فما كانوا ليؤمنوا بما كذبوا من قبل. نعم. كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين وما وجدنا لأكثرهم من عهد نعم. وإن وجدنا أكثرهم لفاسقين. نعم. تلك القرى القرياجي نعم. إجليجي نعم. لمن لبتنانتما هبروجي مكبه نعم. يا النبي محمد صلى الله عليه وسلم. نعم. دفو من بيما annabojo fuu نعم. e gelle jooɗi نعم. nomo waadi bo e jam'aaje maako حق. ɗi fuu naqussu alayka نعم. min mbi'ima habaruuji maɓɓe نعم. minan mba'iha min janganiima habaruuji maɓɓe نعم. walaqad ja'atuhum rusuluhum bilbayinat ayi no min mbima ɓe fuu maɓɓe sey nde min lilani ɓe lulaaɓe amin صار شيء. lulaaɓe amin annabo en amin emin lulito maɓɓe ɓe gardayi noon tan juuɗe cooke حق. la bilbayinati ja'atuhum rusuluhum bilbayinati نعم يا شيخ. gardaniɓe e shari'aji gardaniɓe e dina har holliɓe mu'jizaji ngam sembiɗina ɓe e dow goonga kaɓe luldira نعم. amma ya lulaɗo allah صلى الله عليه وسلم. fama kanu liyuminu ɓe laataki ɓe noɗɗini نعم. sam ɓe noɗɗinayi نعم. fama kanu liyuminu bima kazzabu min qablu نعم. e non gondi على سيد. ngamma ɓe arti ɓe suɓi fewnuki annabo en maɓɓe e lulaɗo maɓɓe Subhanallah. ɓe jogiti bo fewnuki annabi o en maɓɓe ɓen نعم يا شيخ. to kadi nangitam ɗam min nangitiri ɓe نعم. كذلك يطبع الله على قلوب الكافرين الله أكبر. nde ɓe jaadake ɓe suɓi non نعم. sey ɓe mbumna ɓerɗe نعم. sey jawmirawo wumni ɓe ɓerɗe maɓɓe نعم يا شيخ. nane ma ko jiɗɗa e duniya kanjum tawata Na'am. allah hoynen tawa ta suɓi goonga a joddake eɓe goonga jaɓɗa a gogarajo حق. to goɗɗo suɓi halluɓe wonniɓe wonnitiɓe نعم. mo hoosha gikku maɓɓe نعم. wama wajadna li aktharihim min ahad wala hokko goto momin tawri e alkawal amin allah wiyata kawiraɗo allah nder fewnuɓe ɓe ɓeeɗo hokko goto min tawrayi ɗum e alkawal amin ngal min kooside e muɗum daga ñande min tagimo الله يندري. alastu bi rabbikum qalu bale shahidna an taqulu نعم يا شيخ. wala momin tawri e alkawal amin ngal min gaadino e maako نعم. min tawriɓe e alkawal kesal ngal ɓe gaadi e cheyɗanu نعم. ɓe konni min ɓe konni annabo en amin ɓe konni diina amin الله أكبر. wa in wajadna aktharahum la fasiqin نعم. ko ɓuri ɗuuɗuki nder maɓɓe ɓe gurtake lawol amin نعم. ɓe kenditi lawol ɓe gurtake ngol amin ay ɓe gurtake ɗotare allah نعم. wa thumma ba'athna min ba'dihim musa bi ayatina نعم. ɓaawo min kalkiɓe min kalkata nder maɓɓe نعم. ngam matumbononda fewnuki annabo en tabito e dow leddi نعم. sey min jawɗi min kalkiɓe الله أكبر. gaɗa ɗon min lildi musa nde annabi huudu ajalu mum wari الله أكبر. kadi ma sey min lildi musa نعم يا شيخ. summa ba asna nden min lildi musa min baadihim ɓaawo gaɗa maɓɓe gaɗa gurdam maɓɓe نعم. annabojo amin goɗɗo inde maako musa ɓi نعم. imrana نعم. hankuma fa mo wardanayiɓe e juuɗe noon صار شيء. mo wardaniɓe e defte e ɗereji e hiitakuji e umroji نعم. e mujisaji نعم يا شيخ. bi ayatina نعم. ila fir'auna نعم. min mbi musa
tiita mawɗo heferɓe o tawn alasini laamiɗo maɓɓe mawɗo maɓɓe tiita mo hanko tawn haqqu to en a heeɓi nasaraku dow maako Nam. keferol luttukon gunkon lamorde maako Nam. e guttuluji laamu maako ɓe hoyɓe haqqu ya shi to kanjum ila firauna faaki e firauna wo mala'ihi e jama'are maako na da shi an kam nde moussa fuɗɗi hokkutuki liltal allah Nam. to firauna e jama'are mum Nam. fa zalamu Allahu akbar sey ɓe tooñi moussa ɓe fewni moussa subhanallah ɓe dujji moussa Subhanallah. ɓe ngaabi moussa Sani sey. ɓe koni moussa Nam. wala ko ɓe gaɗa e moussa Allahu akbar e hewti moussa nassi lotorde ɓe koshi kaya mum subhanallah sani shi rella no waɗa har noon ɓe gaɗani moussa Hasbunallahu wa ni'mal ya annabijo mouhammadou sallallahu alaihi wasallam sallah sallam fanzur ndarude mouhammadou sallallahu alaihi wasallam ya annabijo mouhammadou ndarude nomin gaji e maɓɓe sallallahu alaihi wasallam fanzur ndarfa kayfa kana aqibatu lmufsidin na'am amma nde min ɓernani ɓe min Nam. tikkani ɓe Nam. kamɓe ma min jangitiɓe daga duniya Haqqu. hidde ko ɓe tawta jangida e yangada e lahira haqqu ya shi kayfa kana aqibatu na'am no laati nangitande amin e maɓɓe sani shi almufsidina wato ɓe jadake ɓe bonniti na'am ɓe wato ɓe jadake ɓe fewni jawmirawo halkiɓe kenan no ya shi wa qala moussa na'am hani wima ya lulaɗo allah sallallahu alaihi wasallam no mbimi moussa wi'aɓe na'am wa qala moussa annabi moussa wi na'am ya fir'aunu ya laamiɗo misra fir'auna inni rasulun min rabbil alamin Allahu akbar mo wi mi'in moussa mi'in fir'auna na'am min moussa ɓolonta fir'auna Sosai. min mi lulaɗo ƴiwɗo daga allah na'am jawmirawo tagiyam sey lildiriyam e shari'a gokka Naam. e lilte goɗɗe Naam. mi waddanma ya fir'auna Allahu akbar an e ko tokkima fuu sani shi حقيق على أن لا أقول على الله na'am إلا الحق إذا الله. بك حقيق علي نعم. أن لا أقول على الله إلا الحق na'am أيوة. كويتي حقيق على بمبنش ماجم حقيق علي sani shi حقيق على أن لا أقول na'am على الله na'am إلا الحق Allahu akbar na'am كويتي حقيق كتبتي كوسك ولا na'am ya shi فاهمي na'am كوسك ولا haqqu مين موسى na'am ya shi علي إدوام Allahu akbar غونغ كوسك ولا إدوام no ya shi ميوي أي إدو الله na'am غونغ tabbas تو دو علي كينا نعم. على بونا غونغ na'am إدو كان بي أي نفو na'am ميوي إدو الله غونغ Allahu akbar نجيب بمنجي alasini مفهم واتو dole ko mbi'aymi fuu e dow allah na'am ɗum gonga haqqu ngam mi lulaɗo maako tabbas mi wi'ata e dow allah sina ko woni gonga haqqu ya shi ngam mi lulaɗo maako non ni min kaɓɓindiri alkawal e allah non ya shi wato fir'auna tase kam non tasata kam haqiqun e ɗon nani na'am ya shi alayya an la aqula ala allahi illa alhaq Allahu akbar allah won haqqi e dow am e dow to mi wiyanamo sina gonga sani shi non bo mbimi wato ittuma dow sago kam haqqu fir'auna qad ji'tukum bi bayyinatin min rabbikum na'am ya shi mi wardani on e bangaram non daga jawmi on allah taguɗo on haqqu ya shi fa arsil ma'iya na'am bani israil hawtam e sukaɓe ma e jama'are lamorde ma na'am e leddi ma non min joddo mi handita ɓe haqqu faaki e lawol ɓoshigol ɓurgol dardaki na'am ya shi kangol bo taganaɗen ya fir'auna haqqu wodi gokka e ɗon la mo huɗayi mo lesnayi fir'auna mo Tabbas. huɗayi mo ñamayi mutunci mo na'am fir'auna ngam mo laamiɗo seyi mawnitare ngabbi mo haqqu ya shi a andi laamiɓe non ɓe gi'a ba na shawara ko moye ɓe jaɓata haqqu ya shi ko da ka botka na'am ko da ka botka Mm. ko da sai ɓe kolla ɓe jaɓataka tabbas ngam ma tawi
a firliti lamiɗo a umri lamiɗo Allah ne ɗum ni bismillah ma Allah to na'am sai fir'auna holli haba Musa na'am sai mu yawi jonde Musa na'am shi e ɗabi yanayi Musa Na'am. Musa hewtayi wi'a mo harbaka Allahu akbar Musa bo wala ba muɗum e duniya e lahira e zaman Tabbas. e wakkatiyel ngel na'am ya shi na'am fir'auna sai jaabi Musa na'am ya shi qala fir'auna wi in kunta ji'ta bi ayatin na'am fa'ti biha in kunta min as-sadiqin Allahu akbar to har bano mbi'ata na'am a wardaniyam e bangaram bokka na'am ya shi e hunde wonde na'am nafoore bani israila e gelle men na'am to waddu ɗum neta gongay sanin shi ɗumen fu waddu ɗum Allah ne min giya ɗum ta gongay na'am har joni e ɗo tefa anduki Musa tema sanin shi a wawai bo'itina gekki e dow fir'auna haƙu ya shi e haalaka in kuntata gongay Musa na'am waddan men ko gardanɗa daga Allah min giya ɗum ta gongay sanin shi har joni ta seko fir'auna har e joni en ngeen Na'am. silent ngamma gaddanaɗo hunde ko anda Na'am. dole wiya to ko won dalila ngam min keɓa min nuɗɗina min keɓa komin jogo na'am amma hidde ko jandina zato Na'am. kewtata zato ɗum e dow fir'auna yawki yeeso Allahu akbar Musa Allah ne ndaari fir'auna non tammitema to Musa holli alamaji annabawka kumako e dow e haro fir'auna Na'am. tema ɓe narray Palestine non mo hoosiri ɗum Non. amma nde mo ndaari yeeso mako e gite mako Na'am. sey mo yi yawnare nde mo yawni Musa subhanallah to ɗon Musa ɓernde mako fottanayi sanin shi amma tinde mo ƴama mo holla Na'am. mo hollay haƙu on kefti Palestine fa alqa asahu na'am ya shi hoyte fa alqa asahu en mbinane ma kala annabo en fo ɗon jogo shabbi na'am nagam neyeku nagam shiya jamu haƙu ya shi fa alqa sey mo yofi sawru mako ɗum na'am fa alqa asahu Na'am. mo yofi sawru mako ndu wali leddi sanin shi fa idha hiya sey nda sawru warti thubanun na'am bodi Allahu akbar mubin nda ndi wangi heɓe ndarandi sanin shi go'o na'am ya shi ɗiɗaɓol na'am wa naza'a yadahu fami na'am mo miiƙi jungo mako na'am sey mo waɗi woni sanin shi نعم na'am fa iza hiya baydau Sosai. linnazirin Haƙuri. sey ɓe ngi newre jungo na'am entare ɗelka e hooca ɓe gite sanin shi e welana ɓe yiiki nan woto ɗum ɗum nde nder alama annabon kako am sey mo waɗini mo jogi Allahu akbar na'am na'am boka en ɓe ngi kay ɗum Na'am. kam na ɗum safi subhanallah na'am musa riƙake haƙu na'am amma na ɗum safi nan qala almala'u min qawmi firauna na'am woɓɓe bo ɓe ngoodi matsayi les fir'auna sanin shi ɓe giɗa hunde nden fottana fir'auna nan fir'auna fotta musa na'am ñaama fellel maɓɓe sanin shi yecci musu waje na'am nan tinda har mo wawi iri hunde kayefaji ɗi na'am wala allah fir'auna waade e maako haƙu fir'auna ta gonɗinmo sanin shi ɗum tsaafi min gaddante ko watta ko ɓuri ɗum maako subhanallah
tayi neɗɗo e wonniti non namo feere makko haqqu ya shay wonɓe less makko sembiɗinimo e dow bononda tabbata ya shay haqqu tomo feere makko watta ɗum noon mo sabta mo tuuba haqqu ya shay e tawɗa bononda fuu to ko moye non ya shay mo jogake mo gati e dow bononda nam anda wonɓe mo wandi sembiɗintamo e dow bononda kan tabbata ya shay haqqu tomo feere mako ɗum accidimo ka e feere mako non mo sabtay mo accaka non ya shay صل على سيدنا محمد الفاتح نعم لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق نعم والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم نعم يا شيخ جتو جتبتنك جومراو نعم جوم موجه رزقنا جياد مودم برجار من إن حق شيء تو الله لا من حبنا إن بركة النبي آمين يا محمد شيخ آمين جمال دين الإسلام نعم حب له رسومه الله أكبر سومه ريها نعم يا شيخ hande to en jaari jewetati non ya shay haqqu jewetati haqqu ya shay jewetati haqqu en ɓadake ñaamen nder kashi tati kashire Allahu akbar ba joni ɗum wima en timmini reeta non ya shay joni seynana kadi bo e nder kashi tati luttani en kashire Allahu akbar Allahu nden garten e en mbiya suumaydu fuu maaro lutti ñalɗe joyi non ya shay garten mbiyen lutti ñalɗe tati Allahu akbar ngaren en ƴamƴamtira Naam. joni gonga janggo julde sar shay non duniya wayi Allahu akbar to kadi bano mbiɗen lewru suumaye na'am ɗum ndungu non ya shay kooshi ɗum wakkati haqqu ɗum won bo wakkati Allahu akbar ta feeli lawaki aawi lawɗa non ya shay a sakitoto tabbas ta woɗɗinayi gesama moɗɗinɗa ka ndungu saloto non ya shay nden bo ndiyam toɓata nder dabbude non ndiyam toɓata nder ceeɗo kirkijam non ya shay to kadi keɓɗo remuɗo nder lewru keɓɗo remuɗo nder ndungu na'am hañum ƴamnata sar shay haqqu to woodi ko kuuɗen e nder lewru suumaye na'am barka majum naftortoɗen nder lebbi sappo e ɗiɗi Allahu akbar annabijo men muhammadu sallallahu alih w sallam na'am mo wi jaɓanaɗo nder lewru suumaye na'am ya shay hanko hokkete non misali tiiɗal diina non e huusitanki allah nder lebbi luttuɗi Allahu akbar to won jaɓanaɗo nder lewru suumaye na'am mo jaɓanteɗo nder lebbi luttuɗi sar shay to won gaɗɗo asar nder lewru suumaye allah reenu en amin amin hañum watta asar ko kirkiwal watta nder lebbi luttuɗi na'am ya shay to kadi allah laamiɗo hokku en ƴamde wonde nder lewru suumaye amin ya shay annabijo men sallllahu alih wa sallam na'am mo wi bano ibnu khusaymata mo wiyata nder sahihu maako na'am e bayhaqi e tabarani non ɓe mbi suumaya kam awwaluhu rahma Allahu akbar wa awsatuhu magfira non ya shay wa akhiruhu itqum min annar na'am arande lewru suumaye ɗum hinnoye non ya shay tumbi sappo tumbiɗe kanjum wiyete ɗum yaafuye Allahu akbar sappo sakkitiɗe ɗum hiɗɗum misali yarduye allah sar shay haqqu to sappoje ɗe ɗe fuu maje kala sappo fuu ko hoocani ummatore lulaɗo allah sallallahu alaihi wasallam kabden ma tiiɗinen keɓen kala gueɗe kendeteɗe nder sappoje tati ɗe ɗe fuu na'am ya maje shay na'am tawi gam sappo arande salakema a hewtota sappo tumbi ɗum sar shay tawi to sappo arande e sappo tumbiɗe salakema a jokkoto sappo sakkitiɗe na'am la ta daran sappo timmirteɗe haqqu ta daran jemma leylatul qadri na'am ya shay ta daran jemma julde na'am ɗum fuu ta daru daga joni tadan allah e dina mum daga joni haqqu ya shay sey giya koɗe ngara a jaɓanaɗo haqqu ya shay noye nder jeyaɓe allah na'am noye nder yimɓe allah na'am noye nder sukaɓe noye nder dotti en noye nder mumini en Allahu akbar ɓe allah jaɓani daga nder sappo arandeje na'am ya shay haqqu ko lutti fuu ɓe ɗon guura nder enɗam e allah e murna e allah e hinno e allah sar shay allah to ɗon sewri e jeyaɗo muɗum ɓuuri jaɓilanki ɗum jawɗum tabbas jawmirawo to wi hami dara ko gattami jaɓanma a ɓaɗake sakitaki wala allah a watta wala allah a waɗi lawta mo ɗon rufi guite durma ko gattamo jaɓanma na'am ɓurɗoma hanko wiyete mi waɗani mo jaɓaniyam Allahu akbar woɓɓe ɗuɓɓe non nder lewru daga fuɗɗano lewru wadde joni na'am ɓe jottake ɓe dowotake dongle maɓɓe na'am yeeso jawmirawo Allahu akbar ɓe jaadake ɓe jaɓanama ɓe jaɓɓama ɓe bernama na'am ko lutti nder balɗe luttuɗe bo Naam. ɗum murna e enɗam e allah tan
sanu ko bo mi wiya guda na'am ya shehi annabijo men muhammadu sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam wasallam banu saida aisha mo wi na'am ya to shehi lewru suuma e wari sey mo taado Allahu akbar mo haabto mo shiryo na'am nder saida aisha wiyata na'am an ka may a foftayi kona nder lewru suuma ma hakko nder lewru nduɗo na'am mo wi ɗum lewru ndu jawmirawo hakkilanta ɓura nder lebbiltuɗi Allah e jeyaɓe muɗum na'am ya shehi mo jawmirawo jaɓani nder lewru ndu non ko lutti fuu jaɓanteɗum Allahu akbar mo jawmirawo jaɓanaki e nder lewru nduɗo jaɓantake na'am ya shehi anas ibnu malik khadimijo lulaɗo allah sallallahu alaihi wasallam suka famaro jagganto lulaɗo allah nder wuro e yaasi na'am mo wiyata nde goo lulaɗo allah ƴegani min dow mimbar sallallahu alaihi wasallam emi mo habti tan non mo ƴeegi mimbar na'am nde mo ƴeegi mimbar min jeehi min daari mo min filitimo non mo ƴeegi ƴeegel arandeyel mo wi amin na'am ya shehi nden min daari mino ma min mbi to amin Allah ndine mo ɓeddi kadi bo jablel ɗiɗaɓel mo wi amin na'am ya shehi minon ma min daari min mbi mino ma to amin na'am amin nden mo yowi dow tataɓel mo jooɗi mo wi amin sallallahu alaihi wasallam wala komin nani Allahu akbar minon ma min mbi amin min andi annabi diallah watta amin e dow ko sallallahu hali alaihi wasallam haqqum nden kaway mo tammono mo wasoto min mo hutbay min mo songay min na'am ya shehi nden sey mo jippi na'am ya shehi sey min ƴami mo na'am min mbi yalulaɗo allah sallallahu alaihi wasallam e en joddi kaptiɗa gabbiɗa min mbar jaaɓuɗa arandeyel mbiɗa amin ɗiɗaɓel ma amin tataɓel ma amin nde mbiɗa amin fuu mi mbiya amin sallallahu alaihi wasallam hoko woni yalulaɗo allah sallallahu alaihi wasallam mo wi on giɗum na mo wi min giɗum har min mbi minon ma amin ya rasulallah sallallahu alaihi wasallam sey mo wi atani jibrila na'am ya shehi mo wi jibrila waraniyam non nde jibrila waraniyam na'am sey wi umma ƴeengo mimbar Allahu mi do'o mbiya amin na'am ya shehi jibrila ardi sey tokkimi injilulaɗo allah sallallahu alaihi wasallam mo winde jibrila ardi yaaɓi jaɓagel arandel min ma sey jaɓumi ɗon na'am ya shehi sey jibrila wi na'am mo lewru suuma e jokki ɗum non yafaka allah haɗɗum yafeki amin ya shehi Allahu akbar sanu shehi na'am ya shehi balɗe ɗe e ni sanu shehi jemmaje ɗe e ni mo yafaka nder lewru suuma e jibrila wi ya rasulallah allah haɗɗum yafeki na'am nden jibrila do'i annabijo wi amin sallallahu alaihi wasallam onon ma mumini en ɓurɓe mumini en fof e duniya sahabu en an mbiɗon amin non sallallahu alaihi wasallam nden mo ƴeegi ƴeengel ɗiɗaɓel na'am ya shehi mo wi na'am kala nanɗo mi innama fuu waɗayi salatu e dow am sallallahu alaihi wasallam hañum ma allah woɗɗin ɗum cetogal amin ya shehi mbimi amin mbiɗon amin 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 non nden mo ƴeegi na'am gabbitirguel misali tataɓel non mo wi jokkiɗo saaro muɗum na'am mettinanɗo saaro muɗum Naam, naam. heɓayi yardu e maɓɓe Naam. allah haɗɗum yardu e allah amin ya shehi nden annabijo wi sallallahu amin alaihi wasallam malaika en mbi amin Sallallahu alaihi wasallam. nden onon ma sahabu en mbi amin Amin, ya kanjum waɗi jippimi na'am ya shehi Allahu akbar inna lillahi to ɗiɗo tati na'am hakim filliɗi nder mustadrak mako sanu shehi imamu zahabi mo wiɗi shahiɗi na'am non bo worɓe filliɓe hadisol ngal ɗum worɓe ɓe muslim fillani na'am arandewol Allah sene mo lewru suuma e jokki yafaka na'am jibrila do'i allah haɗɗum yafeki annabijo wi amina amin amin haqqu annabijo ammini e dow do'a ka e sahabu en maako sallallahu alaihi wasallam na'am ndar ko jeddirta jawmirawo e nder lebbi luttuɗi na'am hulan ɗum allah e nder lewru suuma e sanu shehi hoocan ɗum allah bo alkawal non misali lewru suuma e ɗum lewru sulhuma e allah haqqu ya shehi ɗum lewru misali riba ma e allah na'am ya shehi ɗum lewru laati misali wato ƴamde ma e allah haqqu ya shehi ɗum lewru laatidu misali ndu narral ma na'am entare sulhuma non entare misali alkawal ma ngal kosidata e taɓɓoma durowoma haqqu gaɗɗo malaika en mbindanma mo ƴamtuma na'am ya shehi ɗum ɗo wiyete ko hani ɓi ɓerde ɓi adama sukloro e majum haqqu ya shehi ta suklora ko mbayrortoɗa non no sumtortoɗa kaya julde sanu shehi eh Allahu akbar kaya julde ɓiɓɓe am Naam. kaya julde rewɓe am sanu shehi hande ma nda lewru suuma e rowani nda ko ngam mi hikka bo mi kasake Allahu akbar aa ɗon ka hanayi mi nana ka mi ñallo e kaza mi hirto e kaza sanu shehi ta haɗu ɗon Allah ndine ɗo non ñamowo luumo duniya non hañum siftorta ɗi subhanallah tammiɗo ñama e luumo lahira Naam. na ɗi o nder ɓernde muɗum non ya shehi luuɓe ɗen ɗe ɗiɗi non o ñamago duniya non ya shehi ɗon mo haɗata haqqu amma jiyaɓe allah ɓe ɗon tammi luumo lahira ɓe ñamata Naam, ya sheikh. Naam, ɓe ñama riba mago non ya shehi
to ñamowo luumo lahira نعم daga joni fuɗɗata tefki jaari الله أكبر ko yarata ñama luumo lahira سنة شيء حقه allah laamiɗo teddinen e majum آمين allah يا شيخ. suɓiren e majum آمين barka alhurma annabijo men صلى muhammadu الله عليه وسلم ya jiyaɓe allah سنة شيء ɓernde ma no foti نعم mo gañuɗa الله يهديني e nder ɓernde maɗa سبحان الله mo toñiɗa نون e dow ɗemgal maɗa الله أكبر mo kallanɗa نون ɗum moye toñiɗa نعم يا شيخ ɗum moye gaɗanɗa ko halli الله jogirma e ɓernde wima en fottenma yeeso allah mi سبحان yafatakuma الله سنة شيء lewru ndu wari الله يهديني walo en allah e jiyaɓe allah ɓe giɗɗa ɓe tokkiɗa نون nano ɓernde ma wontiri ɓerɗe maɓɓe wontiri حقه يا to شيخ iri ɓernde maɗa nde ɓe gontiri Naam. da ɓe laata e suɓaɓe allah da ɓe garta e walo en allah ثبت ثبت يا شيخ حقه an bo jable maɓɓe tokkiɗa نون يا شيخ ndaruno ɓe gurdi ngam non muhammadun rasulullahi wurdi صلى الله عليه وسلم non bo defte islama fillani ummatore nde ngam ma نون nde laaɓa nde laabda حقه يا شيخ lewru suuma e ɗon ñaama نون arandere sappoje arandeje ɗon dilla حقه يا شيخ hande to en ñallije weetati نعم يا شيخ janngo to en ñallini je weenayi نون يا شيخ faɓɓi janngo sappoje arandeje timmi الله أكبر الله accudima e sappo e jeweenayi ko bo 20 goɗɗe حقه يا شيخ to ummatore annabijo men muhammadu sallallahu alaihi wasallam نعم tiɗɗinenma يا شيخ kosidenma e jawmirawo alkawal نعم tawi a suka a famaro يا شيخ sukaɓe ɗuɓɓe allah subtiɓe daga danandi waranayiɓe الله أكبر sukaɓe ɗuɓɓe نعم allah laamiɗo heranake ɓe suɓiɓe daga bahe gaɗayi daga gashin baki hon gaɗaka حقه يا شيخ ngamma allah yi tiɗal makon نون يا شيخ ya sukaɓe Naam. daga danandi waranayi on Naam. bisimilla mon allah ɗon taɓɓo on allah ɗon jaɓɓo on allah ɗon nodda on الله أكبر ya dani ya dotti en Naam. wurtimɓe ranneri نون ko mbowuɗon wakki bisimilla moɗon نون يا شيخ timmode wonde tammani ɗon hoore moɗon Allahu Akbar. lewru ndu wala allah ɗum dalila Non. misali wato narral mon e allah ɓura Allah, no Allah. sali Hakum. nden bo misali marmari mon e allah allah waɗa marmari allah e moɗon ɓura marmari moɗon e jawmirawo الله أكبر allah bo misali barkiɗina ñalawmaje luttuɗe آمين يا شيخ allah jaɓan en misali bo ko Amin, sali amin. allah ɓeddan chekuji men seyo Amin, yeeso annabijo ma ko mouhammadou صلى الله عليه وسلم dandal ngal ngal mo tiggi allah Amin, laamiɗo amin. wongal ɗum dandal diina آمين آمين يا شيخ daga ñande mo tiggi ngal ha yawmal qiyamati آمين يا شيخ ɓeɓe tiggidi ngal Naam. e ɗo o Amin. woɓɓe to nder guenale Hakku ya Sheikh. allah laamiɗo woɓɓe jaɓɓaɓe Amin ya allah Sheikh. daamiɗo woɓɓe jaɓɓaɓe Amin ya Sheikh. luttuɓe bo allah sudduɓe asiri duniya maɓɓe e lahira Amin maɓɓe ya Sheikh. Amin ya Sheikh. enen bo ñamoɓe tokkiɗen e maɓɓe nder imanu Amin ya Sheikh. allah tokkiɗen e mbar jaari nder Amin ya imanu Sheikh. Amin. allah barkiɗina misali zurriya cheikhu men Amin ya Sheikh. allah barkiɗina ɓiɓɓe cheikhujo men Amin ya Sheikh. allah barkiɗina leñol cheikhujo men Amin ya Sheikh. allah barkiɗina fukaraɓe maako Amin. allah barkiɗina joɗɗiɗɗaɓe maako Amin. allah barkiɗina yiɓɓe maako e yiɓɓe mo Amin, amin. barka annabijo mouhammadou sallah sallam Sallallahu alaihi wasallam. allah barkiɗina nasaba maako Amin. e rewɓe maako Amin. e ko taari tarde maako Amin, ya Sheikh. suka famarɓe Amin. e dotti en mawɓe Amin. e worɓe e rewɓe Amin. e wondaɓe e woɗɗiɓe Amin. barka alhurma annabijo men mouhammadou Sallallahu alaihi allah wasallam. feeshinana ɓaade nde ɗo Amin. allah darwana ɓaade nde ɗo Amin. allah suddu ɓaade nde asiri Amin. allah bo barkiɗina ɓaale moɗon Amin. allah hokku on mbar jaari shahiɗum Amin. allah yaafo saroji en men Amin. allah yaafo mamaji en men Amin, amin. allah yaafo sobaɓe men Amin, ya allah Sheikh. yaafo joddidɗaɓe men Amin. allah ɓoocina gurdam men Amin, ya Sheikh. allah barkiɗina daygol men Amin. walhamdulillahi rabbil alamin آه